bandiraɓe mone mon kala salminama inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗon ko welama mawɗo hande bismade ɗo goto e ɓiɓɓe leydi ndi biteɗo Nily Sow kono kadi koɗon gandi ko kanko woni porte parole 17 Suudu Baaba ko arde fo Nily calmina bandiraɓe. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah e julde rasul sallllahu alayhi wa sallam ko yettude jiknaɓe sernaɓe e waliyaɓe men moƴƴuɓe tedduɓe alhamdulillahi rabbil alamin hande Allah addi en ɗo e galle men Winndere-tv ballal Allah nelaɗo mum e ballal musidɗo men Oumar Doro Koumi caggal nde calminɗen Oumar Doro Koumi taw ha gasnuɗen calminen Winndere nde calminen bandiraɓe wonɓe e leydi Sénégal ha e johli mum eɗen calmin dendagal bandiraɓe heɗotoɓe ogoɗo ayaw eɗen calmin dendagal bandiraɓe wonɓe e nder johli Sénégal kala ɗo neɗɗo hen woni poof eɗo wonir kala eɗen mbi ɗum mbara jaam waale muɗum ko an woni porte parole 17 Suudu Baaba beele ka membre fondateur e nder association walla ko association cosaɗo gabbirɗa hen. alhamdulillahi rabbil alamin min komi membre fondateur komi fondateur e nder sappo e jeeɗiɗi Suudu Baaba ko saabi mbeɗa won fondateur e sappo e jeeɗiɗi Suudu Baaba ndo fewjetede mboɗo tawa gonga ko Amadou Koundoul biteɗo Amadou Koundoul kanko woni coordinateur général 17 Suudu Baaba international o addi feere nde o addi miijo ngo o addi yiyande nde kono mboɗo jeeya eɓe o addi hollidde ngoɗo miijo mo addi ɗum e nder aduna he mboɗo yiiɗi gara an Nily Sow ballidiren e ngoɗo miijo mbeɗa jeeya hen mbeɗa jeeya garɗo guila fedde nde suwa dañde kayitaji taw guila suwa dañde récépissé guila nden kadi taƴimi kartalam membre fondateur joguimi ɗum ha joni nene poosam wadde so tawi mbiɗa yiiɗi jabademi mbiyatmami komi membre fondateur ka membre fondateur caggal nde président Amadou Koundoul addi miijo ngo guila law o nodduma jabɗa nadde hen ewa exactement holko addanoma nadde e miijo ngo ko addama nadde e fedde nde. gonga Allah jarama a jarama monsieur Oumar Doro Koumi mi weltima e namdal ma no fewi ndo Amadou Koundoul addi nde miijo ngo le 20 novembre 2014 wonno o wonno ko leyɗele denduɗo Amérique o eeri bandiraɓe on saaha WhatsApp forani no fewi o waɗatno ko téléphone o waɗa koyngal e koyngal caggal mum noon WhatsApp ari WhatsApp o wallitimo minen min jiidiri koye WhatsApp min gandidiri koye WhatsApp erago makko min nani ɗum koye WhatsApp erago makko min jii ɗum koye WhatsApp caggal nde min jiiɗum e WhatsApp nde erago ngo noon mawni yaaji e nder aduna o kala min foof min dogi min nooti e ngono erago o wi bandiraɓe tedduɓe eɗen gandi hewɓe gendiyankoɓe hewɓe ndewiɗo en dendin leñol ngol gendiyankoɓe hewɓe ndewiɗo ene kaala haala leñol ngol hono serdi e caɗele no serdi e human binnagal no serdi ganduɗa ko e ɓittam ɓittagu no serdi e faaɗede min Amadou Koundoul noon mi ari mboɗo addi ngoɗo miijo mbeɗa ummini miijo ngo leyɗele denduɗo Amérique guila le 20 novembre 2014 ko ni o wi mbeɗa yiiɗi noon bandiraɓe tedduɓe garon ballodiren e ngoɗo miijo mboɗo eeri yo fulɓe ndendu fulɓe fof yo ndendu gon neɗɗo goto gueɗel ɗimmel nguel ndendinen jawɗele men won projet ji jeenayyi ɗo kuufiɗen eɗen jiiɗi gollaɗe ɗiɗon projet ji jeenayyi beele eɗen ceera e basal enen ɓiɓɓe fulɓe on saaha taw o addani hen konngol gongol no sindi hen wiye hoddiɓe fulɓe on saaha ɓiɓɓe fulɓe tan o wino min Nily Sow noon jinguere nanguimi hen wonno gendiyankoɓe wonnoɓe ɗo ɓe foof woni kamɓe foof en dewdi e mabɓe kala gendiyanke gonnoɗo e nder gurdam meɗen ummade 84 ha yetti oɗo ñalama hande mo gonɗen kala gendiyanke dillunoɗo ɗo e nder leydi Sénégal walla e nder Afrique en dillidi e mum saabu yidde en leñol ngol dañ gueɗal yidde en leñol ngol dañ pinal yidde en leñol ngol seere e hiiɗede yidde en leñol ngol yo gono renduɓe gono haaldoɓe gono nanodiroɓe jiilo gardiɗo e nder leñol ngol ɗum ko goƴƴo men wonno so Amadou Koundoul ari on saaha noon o wi gaare mi ari min kam gadinomi weltade foof ɓiɗɗo pullo ba ɗum Amadou Koundoul joguiɗo duuɓi ɗo joguiɗi ɗanniɗe ɗanɗiɗo ɗanniɗe so tawi ari wi gaare ndenten ndendinen kalmen eɗen jogui projet jeenayyi min calculatemi leñol ngol malama fuɗɗima dañde poɗɗo ardade ngol ɗo leñol te ɗum ko goƴƴo men eɗen jogui kiram holno mbatten ha dañen gardiɗe e nder leñol he taw enen pop so tawi en ummima eɗen moolo e mum walla eɗen mbi ɗum hono mbatten kanko kadi ngono miijo addi ɗum saabi ɗum saƴƴi haqqillaji amen no fewi min de mbeɗa jeeya he ko ɗum saƴƴi haqqillam no fewi sababude fulɓe en ndento
en dentin kala mumen projet ji jeenayɗi Amadou Koundoul haali ɗi naati e noppa men min deeƴe haqqillaji amen min mbi ɗiɗo projet so tawi mbaɗama en taga fulɓe rentude en taga fulɓe rendinde jawɗele men en taga kadi fulɓe gollade ɗum ɗo ene jeeya ko addi min e ngoɗo miijo joni caggal nde nanɗa ɗiɗon projet jeenayyi mbiɗa ko ɗum saƴƴi haqqille ma e an mbaɗo eno mbaɗa ko ɗum adda noon wadde ndiran ɗon association gam wallude président moɗon beele nde jaaɗa nde natɗa ha nder ko ɗum tawɗa toon walla ne woodi goɗɗum ko nande ɗum kono wona ko cikkunoɗa ko Allah jarama a jarama Oumar Dore Coumé satunde min naati nde waɗi dawal juutgal ko ɗum tan min ji ɗum woni ko holli ɗum woni ko kanko gadduɗo miijo ngo gadduɗo yiyande nde ɗum woni ko holli min saabu holko saabi ɗum min mbaɗi ko cati on sa min nde naatimi nde sappo e jeeɗi suudu ba kanko ndo addi nde haademi nadde hen waɗi dawal seeɗa nde naatimi nde taw woni hedde cati jeetati on saaha ko min ɗo wanno jeewti min ittanno neɗɗo kanko kadi wino yo yimɓe nayyi itti e nder fedde nde kala catal kesal udditangal e nder wuuro yimɓe jahata mbaɗa sensibilisation mbaɗa sensibilisé mbaɗa jewte min mbeɗa jeeya e ɗo wanno ɗen jewte e ɗeɗon jate mbeɗa nawanno toon yogue e yimɓe nen e nder fedde nde somin jeeyi toon ɗum gonno haala ka gaare ndeɗo yiyande ari ndeɗo feere ari ngoɗo miijo ari joni eɗen mbaɗa sensibilisation eɗen pindini yimɓeɓe ene ɓeydo nadde hen ene ɓeydo nande ɗum ene ɓeydo jabde ɗum e nder ɗum noon so tawi mi faami namdal ma Oumar Dore Coumé ke dawal ngal ɗon ndomin goni e dawal he amin mbaɗa sensibilisation amin kala haal projet ji jeenayyi ɗi ɗe o haalan min ɗe ɗo haalan min ɗi o wi adi pop ɓurno saƴƴude min hen o wi ko eɗen gadda temedere bis eɗen mbaɗa télévision eɗen mbaɗa radio eɗen mbaɗa transport e télévision woni communication e kadi eɗen mbaɗa affaire commerce woni ndema e awa e gaynako ɗum ɗo ko projet goto eɗen mbaɗa ɗum noon saƴƴi min hen temedere bis o noon wiyande eɗen gadda temedere bis ɗum ene jeeya e ko ɓuuri min nannude hen kadi wonno wiiri min kanko Amadou Koundoul o wi min go fof waɗa tan ko seeɗa 13 000 tan mbatta heddi ko eɗen jogui capanɗe jeegom e tato milliardaire ko ɓeeno mbaɗata hen juuɗe muɗumen wonno ko ɗanniɗo ko ɗanniyanke kadi ni alhamdulillah rabbil alamin ko kewɗo duuɓi kadi min jakori ko mawɗo e nder mawɓe o jeeya so haali kaɗon haala ma wonoy ɗum saabi minen foof min gardi hen gondi Nily beele a tawi ɗum toon ɗiɗon milliard uji walla ɗum ɗon ko wiyano ko ɗin projet ji beele a tawi ɗum nder eyyi walla ala projet ji ɗiɗon ha ɗo ɗo godde ɗo projet ji nen ɗon daari kono projet ji mbaɗaka ala to waɗaka taw koɗi haala tan par ce que temedere e nogas bis o ɗum arani taw min cuwa ɗum yiide min jiyani malle mum min jiyani façon mum te kalisaji amen fof ndendi kala komin mbawno doole amen fof min mbaɗi kono projet ji ɗi ala hen fof projet goto mo ganduɗa oɗo projet o darni o wi e wonde ko projet ji kalneɗen ɗi ko on woni mo mbatten ɗo e no mbirunoɗen ni ko on noon mbaɗirten ɗo ala hen fof ko ari taw ala hen komin jii yimɓe hewɓe ene mbiya fedde 17 Suudu Baaba ko ñamirguel kalis kono hay fandare wotere moƴƴere nafoore naftore rendo fulɓe ala hen so wona tan ko yimɓe ƴoƴɓe ɗanniɓe wellitiɓe moƴƴuɓe ɗemde ndendi mbaɗi pellel mumen ene punta yimɓe holko jaboɗɗa e ɗum eyyi so tawi wiyama hono mbiruɗa ni mboɗo andi kam gadduɗo miijo ngo ko neɗɗo belɗo ɗemgal te mbeɗa andi minen kadi ɓo tawi ɗo e Sénégal minen min meeɗa ɗannade ɗemɗamen gona mettuɗi on mumɗa min ɗemɗamen gona mettuɗi min dewi e makko e nder haalande makko yiyande makko e jofande makko min dewi hen amin ballaɓe e nden yiyande e nden jofande beele miijo ngo ɗo wawa yettat e fandare mum kono noon jiɗimi wiidema tan e komin pandidino hen ko komin coynino hen ko min tawani ɗum toon saabu ndo kalisaji puɗɗi rendude nde par ce que wiyano kala wuuro walla kala catal yo rendin kalisaji men mofto hande yimɓe mbaɗi assemblée général foof kala nde yimɓe mbaɗi assemblée général kalisaji ɗi gara ndendine yimɓe ndendin ɗum mbaɗo e projet ɗi Allah waɗi noon guila kalisaji ɗi enen ndendine ene mofte ha waɗi dumon kanko Amadou Koundoul kanko mawɗo gardi ɗo o wi yo kalisaji ɗi gadda mbaɗe e compte banque o udditi compte banque kanko e trésorier e secrétaire ille mabɓe gone e compte banque he udditi compte banque uddita ɗo yo kalisaji ɗi mbaɗa hen so kalisaji ɗi mbaɗama hen ha rendi assemblée général waɗe on saaha kalisaji ɗi ndendine watte e kalisaji ɗi milliardaire uji gaddate ɗi otoji ɗi mbawa yiliyede projet ɗi mbawa huccinede muusimin noon haaɓemin e amen minen weñi min hen ko kalisaji ɗi kanko omo itti ɗumen omon waɗa ɗumen utilisé omon golloro nen gollo e inde association nen gollo e inde association te assemblée générale suwa waɗede
minen ko ɗum weñi min hen waɗi ñalawma goto on mbaɗi ɗo hen mataw mbawmi wiide ɗum ko assemblée générale saabu manan on ñalawma on piili président mum mi anda ko mawɗo lefol mawɗo fulɓe piilɗonmo mi anda ko lefol mawɗo fedde e holko saabino noddude yimɓe jaaɗon grand théâtre oɗon mbaɗamo décoré oɗon piilamo lefol elle ɗum ko yidde e sembinde neɗɗo o rokkude ɗum doole wiide minen fof ko caggal ma min keedi beele kala mo kucciɗɗa sa haali hunde manan beele ne jaɓa est ce que jumre ala e toon no mbaɗɗon ɗum ha gasi cikkuɗon eyi a jarama Oumar Dore komi ɗum mi waɗno ɗum ko minen foof saabu no amin mbaɗa ɗum min jii darde makko e wiyande makko wiidemo omo darno leñol wiidemo omo sittinano leñol ngol omo waɗi sacrifice makko ala ɗo yahani ala ɗo ñallani ala ɗo walani omo haala haalullaji belɗi haalullaji jurminiɗi gaare ndenten min jii ɗum noon nde min jii ɗum min mbi oɗo haqqe ɗo mbaɗen yidde gardiɗo e nder leñol ngol oɗo mbaɗen yidde joom gueɗal e nder leñol he gaare mbaɗenemɓe enenne feere holno mbatten feere goho jiilanɗen mo oto e indi fedde nde jiilanɗemo coden 4x4 mbaɗen ɗon so ari omo yahata ɗum ɓuuri ko yahata ko omo paasa e jakartaji omo paasa e karuji omo waala e ladde omo ñalla e ladde gueɗel gongel ngel kadi taƴen ñalama mbiyen oɗo ñalama amin teddinira Amadou Koundoul oɗo ñalama min piilma lefol ganni wona lefol wonde président wona wonde trésorier wona wonde goɗɗum e goɗɗum ala ko lefol ganni enen haalpulaar en walla enen mbiyen enen fulɓe enen jogui aada nden mbiyen ko lefolo diagraphe walla mbiyen lefolo labakki walla mbiyen lefol ganni dal lefol ganniyankagal tawde enen walla jambar walla gaɗa goɗɗo wonko waɗi komin mbaɗani wonɗo yeehi ɗomin jahani wonko miijo mbo addi miijo yoɗgo min joɗni miijo ngo min garɗen miijo ngo te minen min gaddani goto miijo min ngala goto miijo min mbi tawɗo addi ɗum ɗo hakkata mbaɗede yidde fandare nde yetto e ɗo fayi ɗo gaɗe teddinirama ñalama o ɓeydo wadde encouragé e ko waɗata ko holono ñalama jaggen ñalama piilen mbo lefol mbaɗen komi annama piilgal ni oɗo ñalama min teddinirima hande e wonde a woni gardiɗo konngol fulɓe e nder sappo e jeeɗi Suudu Baaba international ɗum waɗi on ñalama mawnina waɗa ñalama mawɗo le 27 novembre 2021 wonno ñalama o mawni haka ɓuuri ala tabarakalla ko ɗum saabi min mbaɗi on ñalama mawnindemo tan e teddindemo e yurmademo e jogade makko hormu saabu o addi miijo joɗgo yoɗgo o addi fayidagal e nder leñol he te en sohlano te min mbeɗa wawa wadde ko waɗi ko mbeɗa laaɓa miijo ngo addi ngo siyasa mo addi o fayidagal ngal o addi ngal on wawa ɗum wadde to banggue kay rendinde fulɓe e to banggue darnade fulɓe e to banggue addude ngoɗo miijo ngarɗugo e nder fulɓe mbeɗa yenna somi yii baɗɗo ɗum hayso ɗum wonan kanko wonnomi rewata e mum saabu ko fayida e nder leñol he jeeya caggal kaalisaji onon ɗi ndendinano ɗon e nder koye mon manam neɗɗo waɗa 12 000 mi anda ko 13 000 e ko nandi hen e pelle e cate e caggal ɗin kaalisaji wiyanoma ene woodi milliardaire uji ɗi ganduɗa ɓe mbaɗi 50 millions ɓe mbaɗi 100 millions ɓe mbaɗi 2 milliards beele ɗin kaalisaji garino walla alani walla wonno tan ko cengdi gam ha yimɓeɓe cofta ndekete koye alɗuɓe men e anduɓe men nene kucci eko watte ko walla exactement kalis waɗi walla araji milliard uji eyyi Oumar Dore komi ɗum en jeeya e addi probléme sappo e jeeɗi Suudu Baaba hande oɗo ñalama hande ko probléme mawɗo min jogui kono probléme o ko ɗo en jeeya e fuɗɗi ɗum ɗo goho kalisaji ɗi ndendanama 13 000 hono mbirumami ni kalisaji saabino ɗumen rendinede kanko o wino kalisaji tan comme no apport kono ko milliardaire uji ɗi gaddata o limtini milliardaire uji hay ille mabɓe o haalino hay ille mabɓe koye men nen ɗo o haalino o wi kaari ma waɗa kaza kaari ma waɗa kaza kaari ma waɗa kaza kaari en jogori wadde kaza o limtiɓe kamɓe poof minen gandi walla min joguimi yakar e fimde so tawi ɗum ari projet ji fof ma jawtu so hawre welede Allah waɗi noon ɗum arani min jiyani milliardaire uji ɗo wino ɗi poof ala hen fof milliardaire mbo min jii malle mum hay goto wiyani amen e wonde min ndemi haaldi Amadou Koundoul mbeɗen ara addude ko wino ko walla komin kalnu ko amen gara amen mbadda ɗum walla o nawi goto e amen ha yeeso jomum o settin ɗum wi e wonde min e makko kaldi ɗum min ndemi yiyani milliardaire goto o miɗi joɗɗindemi e yeeso mbo haalno o haalde mum ene waɗa haqqe 2 milliards e nder gollal ngal min jeyadi ɗum min e makko leydi Mali o ndomin jihide tourné leydi Mali yiliyade cakkude o addima ha yeeso milliardaire o wi e wonde milliardaire o mi arino ɗo sensibilisation e hitande naggam mi arti ɗo hannde mbeɗa arde oɗo délégation kono eɓe kalani haala milliard walla eɓe kalani haala ballal on faade e sappo e jeeɗi Suudu Baaba wadde jiɗimi wiidem ɗum ko wino ko kalisaji ɗiɗon gar foof ala hen komin ji ala hen ko ari te kalisaji seeɗa dendinaɗo
ɗum ɗon kadi nen waɗe utilisé ɗum addi probléme aji